محمد ذي البيان أمدا لمن أتقانا من كاسس شرنا شيخي صلى عليه الكريم استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأشياخنا ولمن حضر مجلسنا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي أن تصلي عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. caggal yettude Allah e julde afkodde gorko goto fitande leñol woni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. En garta yewtere men witende wattu hakkille ɗo e télé men télé bedde e gardugol o boma e yaadeɓe muɗum so woni altine yeehi ha woni waktuji sappo e joyi inchallah sawtul musidɗo mon Ahmadou Ba almashhur almuddo. En garta yewtere men hande rutti koye laaɓal. En kaalino haala juuɗo kono noon alay saago duttuɗen caggal seeɗa kaalen ko faati e laaɓal. laaɓal noon so tawi en kaali mi salminima Ba Fatima debbo machallah curiɗo taw ko mo ganduɗa ko jiɗɗo diine kanko omo jeeya e wiɓe ye gaddanmo tan ko faati e laaɓal. ala kulli haali min calmini min juurimama Ba Fatima Sawdatu Mansour. min calmini dayira Neylul Marami foof e gardugol Kane Bocara. ɗum noon min calmini min juurima min ñaguima duwaw ko Allah e limtugol eyyi ko faati e laaɓal. neɗɗo so tawi yiiɗi juulde mo laaɓa e nder nokkuji ko wiyete tati. alay saago ɓanndu ndu laaɓa, alay saago comci ɗi ɓorni omo juula ɗi laaɓa, alay saago nokku mo darato omo juulo laaɓa. a wawa darade juula taw comci ma ɗi ne laaɓi taw ɓanndu ndu laaɓani. a wawa darade juula ɓanndu ne laaɓi comci ne laaɓi kono nokku o laaɓani. a wawa darade nokku o ne laaɓi taw ko hetti ko laaɓani. alay saago ɓanndu ndu laaɓa, alay saago comci pawiɗe e ɓanndu ndu laaɓa, alay saago nokku mo ɓanndu ndu fawto on nokku laaɓa. ndeke ɗeɗo gueɗe tati an ma laaɓa. joni noon laaɓal kañum fecci koye pecce ɗiɗi. woodi ko laaɓal manngal e laaɓal tokosal ko mbiyata daharatul hadas e daharatul habas. e laaɓal gootal ene fecci pecce joyi. laaɓal ɗimmal ngal ene fecci pecce jeegom. jooni noon laaɓal tokosal ngal waɗi ko pecce joyi. pecce joyi ɗe ko ɗiɗi heen gardata koye caggal ma an neɗɗo, tati heen gardata koye yeesere ma an neɗɗo. hol gueɗe ɗe ganduɗa ko joyi gonɗe laaɓal tokosal ɗe ganduɗa so tawi aɗa wonduno e salligue firtima joni holɗen gueɗe mbiɗen gueɗe ɗe koɗe joyi. tati gardata koye yeesere, ɗiɗi gardata koye caggal ma an neɗɗo. yaltoyde ɗum ummorto ko caggal bonni salligue saɗa wonduno hen. woppude hendu ko caggal ma ummorto firti salligue ma so tawi aɗa wonduno hen. ɗe gueɗe ɗiɗi woni gardoje caggal neɗɗo. so tawi ko banggue yeesere arata toon ko taare so arema saɗa wonduno e salligue a sirti hen. ko wiyete masiyu saɗa wonduno e salligue a sirti hen. ko wiyete wadiyu saɗa wonduno e salligue a sirti hen. ɗeɗo gueɗe tati yanta e gueɗe ɗiɗi gonɗe caggal mbaɗa 3 plus 2 recommande 5 wadde ɗeɗo gueɗe joyyi kañumen dokkatma kañumen guittata ko wiyete salligue ma. ɗeɗo gueɗe joyyi ɗe kalɗen gueɗal hen kala hen gueɗal ene waɗɗini memde ndiyam haydi gueɗal gotal. neɗɗo jaltoyiɗo on foti ko wiyete laɓɓinade. neɗɗo poɗɗo gandatama ko wiyete taariɗo ene foti wisade. neɗɗo masiyiɗo on foti lawƴude. neɗɗo gandatama wadiyiɗo ene foti ko wiyete lawƴude. deke masiyo e wadiyu e taare kañum foof gandatama poti ñawore foof ko lawƴude tan ko wiyete sawru gorago makko kanko gorko o ko ɗum woni ko wiyete masiyu holnde arata. masiyu heewi arata ko e ndel ina e saaha gajodirede ay saahaji nde takkodireɗa aɗa gajodire e joom suudu ma walla aɗa gajodire mo wona joom suudu ma ko neɗɗo mo ganduɗa komo dañata sentiment ayi to gajodirta e makko ɗo oɗon tappodira juuɗe oɗon gajodira ha gandatama ko wiyete masiyu yalta e ma. woni masiyu caggal gandatama nde gorago ngu daari. caggal nde gorago ngu daari ndiyam ene yalta hen ɗam ndiyam ko wiyete ko ndiyam masiyu. wadde ɗum ɗon so tawi ari ene waɗɗima waɗɗakimo lowgal waɗɗima ko lodde sawru ko wiyete gorago ngu. ko wiyete wadiyu heewi arde ko caggal nde jomum taari ndiyam dana jaam ene rawa hen way kono jodol ni. ɗum ɗon ko wiyete wadiyu. so tawi en jiiɗi sendude masiyu noon e wadiyu jiidata e maniyu on ma en kaalo hen on jeeya koye laaɓal manggal. ɓeeɗo masiyu e wadiyu ɗum ko baaɗiraɓe ko wiyete maniyu woni kawiraɗo ɓeɗo woni ko wiyete baaɗiraɓe ɓe. ɗum woni ɗeɗo gueɗe joyyi
eɗen bonna ko wiyete sallige eɗen mbaɗɗina ko wiyete memde ndiyam haydi gueɗal gotal holngal gueɗal so tawi neɗɗo o tanjima saabu nelaɗo mouhammadin sallllahu alih w sallam o wi kala neɗɗo tanjoriɗo woni neɗɗo laɓɓiniriɗo sababude o woppi hendu on fa laysa minna o jeyaka e amen deke neɗɗo woto laɓɓinoro sababude o woppi hendu ɗum waɗɗinani ko wiyete longal ɗum waɗɗinani ko wiyete wisade ɗum waɗɗinani ko wiyete laɓɓinade ɗeɗo gueɗe joyyi so tawi a ɓenni ɗeɗo gueɗe joyyi a laaɓi banggue taare a laaɓi e wasiyu a laaɓi e masiyu a laaɓi e wadiyu a laaɓi e ko wiyete yaltoyde nde a laaɓi e ko wiyete woppude hendude ɗeɗo gueɗe joyyi on saaha gueɗe jeegom keddiɗe ɗe ɗen holko holɗum ko laaɓe jeegom wonon jo misbaw wiyata wo mujibatul wusli inde nnasi sitta ay koɗe jeegom wadde neɗɗo mo ganduɗa jaltuɗo juulu longal waɗɗimomo caggal ne ƴiƴanam darti debbo jibinɗo longal waɗɗimomo caggal ne ƴiƴanam darti garɗo tuubde Allah so debbo so gorko longal ne waɗɗimo garɗo ko wiyete maayiɗo ene loote woni nayyi heddi ko ɗiɗi ɗe holɗum ko janaba ay janaba ko gaɗal ngal ganduɗa ko peccingal pecci ɗiɗi maniyu so tawi yalti ema an neɗɗo maniyu yaltema te maniyu o yaltiri koye dahamme o kadi ko mo aada yaari woni aada ne yaari ɗum ɗo so neɗɗo waɗi ɗum maniyu yaltat ndeke on maniyu so waɗɗema hayso wona tergal ma e tergal debbo ene memodiri ɗum longal waɗɗimama komi dokkirteni yeeru komo neɗɗo o hoyɗito omo wondi e debbo aɗa andi o wondani debbo kono banggue zati o omo wondi e debbo ha maniyu yalte makko ay longal waɗɗimomo joni noon so tawi ɗum woni maniyu yalti e makko kono noon o rendaka ɗum koye koyɗoloyi walla o wonno koye gajodirede walla wonno koye takkodirede ha gandanma ko wiyete maniyu ko maniyu noon so tawi yalte neɗɗo vivrat saabu ko mimma indafiqin yahruju min bayni sulbi wa taraib ay maniyu kañum yaltata koye neɗɗo ko ganduɗa ko neɗɗo o tinat wonko woni e yaltude makko saabu ɗum duñodirat e nder makko saabu ko mimma indafiqin ko Allah haali ɗum ɗon joni noon so tawi ɗum yalti e neɗɗo o waɗɗimomo ko wiyete longal joni amma noon oɗo mani yaltane makko kono o leldima e debbo o nde walla debbo o leldima e gorko o caggal nde ɓe jettodiri ha terɗe mabɓe ɗe kawri te ala ko debbo o sakki ha terɗe makko ɗe terɗe mabɓe ɗe kawri ala ko gorko o sakki fodde ko gandanma ko neɗɗo ene taƴo e duhotoɗo fodde ko kene taƴe e duhotoɗo so tawi fodde ɗum e famɗude so naati e nder debbo o wadde longal waɗɗimama ɓe kamɓe ɗiɗi ɓe foof hayso tawi kanko gandarma debbo o walla hayso tawi kanko gorko o won gandarma ko wonko faali mana ɓe o yiiɗi wondude e makko o ronki wondude e makko walla debbo o sali wondude e makko walla kanko sali wondude e debbo ala kulli haalin wonko rewti ɗum hayso tawi koɓe miijiɓe Allah koye fijiɗo ɓe gonno ɓe miiji Allah ɓe kuuli ɓe gummi ittani longal waɗɗima caggal nde jogaram gorko o naati e jogaram ko wiyete debbo o wadde ɗum longal ene waɗɗi kono kala ko wona maniyu yaltani walla ganama terɗe maɓe coccodirani kala ko jomum mbawi waddude ɗum longal waɗɗaki hay goto e mabɓe ɓaade kadi maniyu yaltani kadi maniyu hayso tawi maniyu yalti ya taw yalti koye aada taw aada o kadi ko aada gadoraɗo woni koye dahamme taw dahamme o ko dahamme gadoraɗo woni neɗɗo dahmito taw dahamme adoraka oɗo dahamme adoraka pour maniyu arde mum hollum hebde visa en hebde admude e concours en ko ɗum aada yarani neɗɗo so heeɓi ɗum ene maniyo ɗum so tawi neɗɗo heeɓi ɗum maniyim wadde on yo rutto ko wiyete safruyo ko ɗum woni ko ɓuuri raɓɓidde ko amma noon woni jeegom ɗe kalɗen ɗe maniyu so tawi yalti e neɗɗo ko dahamme gadoraɗo longal waɗɗi moom walla o memodiri e debbo caggal e tergal makko naati e tergal debbo hayso tawi maniyu o arani hayso tawi ɓe dahmitaki caggal memodirde terɗe ɗe tan longal waɗɗimama ɓe ko ɗum ɗon gandanma woni laaɓal alay saago ɓanndu ndu laaɓa ay ɗeɗo laaɓe en mbino yo ɓanndu laaɓa en mbino yo comci laaɓa en mbino nokku yo laaɓa holko nokku o laaɓata koye gueɗe ɗe kalɗen ɗo ɗe ndeke taare ɗe kalɗen ɗe so yene nokku juulata ndeke taare ɗe kalɗen ɗe so yene
ko wiyete ɓandu juulata deke tarɗe ɗe kaalen nde so ene comciɗi juulata masiyu kadi so yene gotel e nokkuji tati ɗi juulata maniyu so yene gotel e nokkuji tati ɗi juulata woni ko wiyete wadiyu so yene gotel e nokkuji tati ɗi juulata ko neɗɗo yaltoyta ko so yene gotel e nokkuji ɗi juulata ko wiyete ƴiƴam fiileyɗo so yene gotel e nokkuji ɗi juulata ƴiƴam kadi nifas woni jibinɗo so gotel so yani hen juulata wadde ko sa nani yo ɓanndu ndu laaɓ yo laaɓ e ɗeɗo gueɗe comtiɗi laaɓ e ɗeɗo gueɗe sa nani ganduɗa hoorema yo nokku o laaɓ yo nokku o laaɓ e ɗeɗo gueɗe ko ɗum woni laaɓal so Allah jaaɓi inchallah fahmadullah ala intihai ka hamdina iya fi ibtidai فنسأل الله بمهد الكرم الصلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن بالتلاء شارن با مسلمين من غوركم وتولد من بما وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته